ɗum ɗon enne bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe Ayawo Ndendoru TV Allah yiɗiɓe sembe ballal Abbas malal gorko mo Ndendori ngam jottotade ɗo henne e Mamadou Yalti Golle. So wiya Mamadou Yalti Golle ɗon enen eɗen gandi ko groupe standard gorko mo Guinée kanko jiɗɗum yewtidde e ñawma hande o henne jewtidde makko koko yowti e fannu mo dillata o henne woni musique mo waɗata o henne woni théâtre mo waɗata o henne ɗum ɗon henne ɓe mbi no wutte fondere jiɗaɗo yaaka joom tawa waɗi fof Mamadou mi salmini. Yo Allah si a jarama ko adi kon fof taw e salminayi musidɓe yiɓɓe heɗiti e men e souteneɓe men woɓɓe wallitade men donc andi hunde fof si tawi ala ballo wawa tayade hay oto hayso kesa premier taw so ngal hennama ngal pusade taw so ngal ko fot raison ke tagara donc vraiment haray encadré ɓeɗen weltanima ɓuyi par ce que sa nani artiste ko journaliste sa nani artiste ko dégue sa nani artiste ko animateur ko ɓen wawi wonde artiste donc vraiment encadré ɓeɗen weltanima ɓuyi e golle maɗen. Mamadou so wiyama Mamadou Yalti Golle andira koye théâtre andira koye musique Mamadou oɗo saaha ɗum holto tolniɗa e nder ko gollal ngal gollata ferɗo koye guere tourné woni e nder Fouta Toro département Matam département Podor waɗe tourné musique o mbatta o henne e théâtre o henne beele a fin tan mbawɗa ɗum walla aɗa jogui ɗi joguiɗa bien sûr sa daari ɗi expliqué nono yaari ɗo a tawa mi finotumi ɗumandi mi finotumi watte mum quoi tu vois par ce que komi naati ko sarsa bari andi bari o kanko mi tawi mi formi groupe donc ɓay mi naati mi tawi busno toon woɓɓe ɓen koye ɓe ekkite siwa par ce que groupe ɓen sa ari a yettini ɓe ɗi rôle maɓɓe ɓe wawa tasude mais min mi ari tum mi ari hannde tawi walla janggo ɓe mari anniversaire groupe o quoi tawi groupe o heɓay dañan en nambilaɓe formi tawi ɗon ko janggo anniversaire o min ɗum naati wala hannde ɓenni après joni en tant que comédien mo kala si présentama so ɓeni ko Amad Sini har sa ƴawi sur scène a wowlay goɗɗum ɗiyo anndi jamama ko an woni kaari donc tawi ko sarsan woni président o landi acteur ɓe fof mo kala ɗumannota tu vois après mo ɓurɓe ɓe romti ko jaabi to ko tatu après o inni o probléme ɓayni kay ko dañande mi naati mo kala e idée mo min kadi mi hollu idée am komi holli o yo hollo tum ɓe andirami min kadi mi naati komi acteur ɓe tu vois après mi jawi sur scène ko présenté la mi wowli ɓay mi wowli après ko convaincu o tawi vraiment min mo so walliti kala ɗum hannoto après mi continue wallonoto mais e nder ɗum mi waɗi tawi ɗum ko 2003 waɗi 2003 2004 2005 2006 2007 depuis 2008 après mi yaltimi algo mi ɗumani musique mi naate musique concret waɗi sen arti to banggal théâtre to henne Mamadou wona Mamadou Yalti Golle tan adi yaltini no waɗi mugol goɗɗi yaltiniɗa j'ai 37 film 37 film mi waɗi kamasa woni jalɗiɗi jaltinɗa ko adi Mamadou Yalti Golle ɗin holko saabi ɗi ngala succès no Mamadou Yalti Golle non andi wano ga komi yiga ko Mamadou on ɗum mi yiga ɗin ɗo yiɗi mari succès terrain to ɓuuri ɓen kayɓe joytiɗi extérieur mais wano Sénégal ɗo ko Mamadou ɓe ɓuuri ƴeewude andi ko annduɗa o wonta film ko annda ko awata wonde caggal nde mbaɗɗa ko wiyete ko henne Mamadou Yalti Golle yimɓe fof keɓtini cassette o yiɗi cassette o henne est ce que aɗa anndi wattude Mamadou naati golle walla ko hol Mamadou naati golle na yaltino kono na musique ɗum ɗon ko théâtre ko ɗon taani ko an sankoto ka suudu o sumata o duppata ko suudu ɗo holɗo woni projet ji ma e hitande 2011 ferɗo
fen komin tolniɗo projet o fof taw ko fi waɗa kon tourné nder Fouta par ce que mi waɗi département Matam mi waɗi département Podor donc bientôt kadi mi ari département Linguére après so mi woni toon mi yaratele département Tamba on kadi après so gayno mi dara ano sayi on kadi yarata hakkuduma e caggal leydi est ce que Mamadou waɗi tourné caggal leydi walla suwaɗo non non waɗani taw andi ko hunde fof ko tuma Allah alan ɗo muuyi Allah alan ɗo mo yaadu Mamadou no waɗa musique hoko saabi aɗa waɗa musique bien sûr fi haw affaire musique ko na wonde ɓe haray ko bone waɗ gontu ma goɗɗum gontu bien sûr a heɓora e mum no wuurira mais ko fi ɗimmingol leñol ko fi ɗimmingol leñol mumgol fi wota leñol mum ngo won prépare par ce que sa daari waɗo musique hannde sa yeyka galle jolfirɓe aɗa naɓi Mamadou yaltigol to ɓe inne Mamadou yaltigol o ɗum koye pulal yaltigol e koye pulal donc aɗanayi so ɓe yimi Mamadou yaltigol haɓe annda ko ɗum firti Mamadou yaltigol ɓe laɗɗo pullo ko ɗum firti Mamadou yaltigol o wonna ɓe jolfe wene Mamadou yaltigol ko ɗum ɗo e jolfe a faami janngo janngo so ɓe wawi fotude pullo ɓe nama yaltigolle andi ɓe anndi yaltigolle ko ɗum firi eyi donc sa testi wona ɗum ɗo fof ko andara tawa ɗo fof ko tawa ɗum e mbirgo wadde koye ummingol leñol ngol Mamadou sago ma ko pulal ngal fof anduɓe ina ɓamto mbele Mamadou ene jogui wallude ɗum e nder gollal ngal o sakla bon bien sûr tagaɗo yawan Allah andi fanni guerto hoccaka taga yaw ko nga hoccata ko ñande noon nga yayi ko nga hoccata ko wo nga hoccete kanga c'est ça bien sûr aɗa woodi wonɓe ɓe wallitade mais andi ko noon ko seeɗa toujours komi yeetima ko faanɗa ƴawde hoore to woftuma Allah towma o si jawa ka donc ko seeɗa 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 hakkude Mamadou yaltigol e nalankoɓe ɓe hol jottodiral moɗon ɗo relation moɗon wono nalankoɓe Sénégal nalankoɓe Guinée nalankoɓe Bamako bien sûr wano nalankoɓe Guinée to mi wawa inde fof ɓe fof ɓe jokki enɗa mais wano ga presque ko wano so tawiɗa gandi a ko wano 2 personnes hay ɓenne connaissance o normal mo darata wayi no la wonde mum la liggoɗade ko wona ciɓisal wono tout connaissance o nartoɗami par ce que ono koɓe sehilaɓe ono bammal ɓe yiiɗi mais mi wawani joɗodade ha ko dara tawa mi wawani wannade ɗum fof quoi c'est ça Mamadou holko basiytoɗa leñol ngol fewde ko baɗɗum ko woni haala conseil o dokka fewde leñol ngol ko fewde haala liggoɗo musique o walla théâtre bien sûr wanno ɗum ɗon toujours min komi yetto ko ɓurɓe ɓe feere ɓe mi innata mi wallitoɓe walla exemple an joni aɗa mari feere no wallitoɗaɗo mi immina leñol ɓe ɗon ko musique mi watta ma ko théâtre mi watta min mi alamoye an hiɗa mari moye ɗani sa walliti kala a wallayla mi towa adnallam fof ko anda donc haɗani ɓe torima balla a faami nayi darimi ko a vraiment ko no wadde musique ko yima amani ɗum ko iblisa ɗum ala e dinan ɗo nalam ko yagal ɗum wona keefere yagal ayi ɗum wona keefere yagal donc sa wallitike arani moni par ce que hunde fof hay tawi ko ceernajo bolorade nder diwa be o waɗa nalam ko yagal e nder ceerno yagal makkodal si masa par ce que naala ko yagal no fuɗɗori e jalangol ngol no fuɗɗori e fiñangol ngol a faami mais tigi somi yeeye sur scène min ƴawi min yimude somin jalani min fijiri ƴamama ara o weltata ko min gandi ka somi yeeyi tum min duk mi wawi min ɗumannike goto ɗaata ay donc toujours hamin ko mari komi yeyatto jama mi sel innugol ha vraiment naalan ko ɓen ɓe rewata Allah ko sisala comme ça ara ɗum ala andal to vraiment koɓe wallito ɓen par ce que andi hunde fof adnan fof ko par escalier adnan fof ko escalier ko kala ɓurɗo oya wallitoɓe donc so tawi ɓe wallitike ko fiino leñol ngol imma ko ɗum ɗo Mamadou Allah jarama siftinde bandiraɓe en e joddinɗon koye Mamadou yaltigol groupe standard ko jaako toon to leydi meɗen Guinée
ko kanko rokkuno meɗen fartani wawde joɗɗade makko Dendour TV mo Abbas Malal ɗum noon ene ko musidɗo moon Amadou Sy joguino ngal ɗon coftal yettinande moɗon on ngaɗo